tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde daɗi duniyaru on calminama. Yewtere men coftal ɓalli men e o alet sappo e ɗiɗi lewru sappo ɓuru men kal e toɓɓe ɗiɗi ko adi ko woni eɗen gandi kawri gam dattodiral e tawtordirede mbiyen coupe du monde tawi noon koko yowti e lato ballon neni pette ñalade jeeneɓiri nde waɗama kawre kewɗe pattam lamiji mbaɗi men gartu e jencude ni jurniteɗen ɓuuren kadi yajñande bandiraɓe ɓe holko soomi e ngalɗo dattodiral holno alhaaleji ɗi jarata ha bandiraɓe ɓe ɓuuri ɗum famde so gueno haaji yaddude hen noon e hoɓɓe meɗen no mbaɗirten e kala ñalade ko wona ɗum ko bandiraɓe e toɓɓere meɗen ɗimmeri eɗen gandi folotira aduniyankewo ha joni e lata ballon kono koɓe duuɓi nogas fayi less neni fiije toon to leydi Chili kippuji tati ɗi Afrique jawtina dawal ngal ganduɗa ko 8e de finale woni Nigéria Afrique du Sud kame leydi Maroc holko woni darde ɗiɗo e kippuji jahanɗi toon dongre Afrique min jurnita kono kadi e fayidagal ngal ɗo folotira kono kadi e fayidagal ngoɗo folotira ngo ganduɗa wona ñande kala yiye tedduɓe ko ɗum ɗo jewtitten hen enen e hoɓɓe meɗen oɗon mbawi min rewidade e no yontere kala e dendagal ɗo e meɗen médiaji rendo on jarama tedduɓe.